મારા કુટુંબ મારા છલા જે મારા જવલે કાતે ફેર ગોટો મહાન છલા જે ઉતે નું મારા જવલે ઉતે હા ગે નમ દમ ગુરે છે નો અમા યા કે ફેર ઉ મહાન સારે ઓ હેમાતા નસુ ગોલે કાતે ફેર ઉ નિબાલે ઓ સિમિના અમા અલ્લાહ છે તો કો જીરા માઈ દે દો મા કો બાવરો રુનો બે મો ગરા નસ્તા દે રુનો કુરે મા અમા ઓ દી સારે દે ગુરવા છે જો સરો કામ to goɗɗo taskake o mahi ndi iga duniya ɗo kam o mayata o accande o duumoto her maare kayne wiyete saare aljanna ngam maɗum waɗa ceddo waɗi daɗum saare duniya ɗo ɗum saare toore ɓi adamajo to an her duniya ma to toyiɗo ɓawa ɗum simtoyo ha aljanna ngam majum imam ahmad ɓe ƴami imam ahmad nde ɓi adamajo foftata heɓata simto imam ahmad wi goɗɗo kam foftata sey to pusngal mum yaako e nastoy ha nder aljanna yo yesso ngol wen sababuji naskandi ɓi adamajo aljanna ɗo ɗon waji bo ɗo kala juɗɗo fuu o nuɗɗina wodede aljanna man kam ɗon aljanna man ɗon maha ɗon taskala lattiɓe nastoɓe aljanna man ngam majum waddaten ɗo wi o iddat lil muttaqin saare aljanna man ɗo nde ɗon taska nde ɗon mahana ɓe lattiɓe ɓurɓe allah janiɗo to ɓe garini ɓe nastaɓe lattiɗum saare man to ɓe kuwi kuuɗe goɗɗo amma woɗi sababuji moɗi ɓe limtani en to ɓi adamajo lismake sababuji man ɓe labbo anniya mako ɓe dewe mako o lattake o heɓi sababu nastugo aljanna allah caniɗo to hoynanimo lawol lattigol nastugo aljanna man ngam ko woyiɗigol bo to allah caniɗo hoynanaymo o heɓa tagol ngam majo annabijo wiyata sahabu emo innahu la yasirun ala man yassarahu llahu taala hunde man ɗo nde koyne mo allah caniɗo hoynani yo laabi man ɗi moji ɓe limtani en laabi lattiɗi ɗi ɓi adamajo nastirta aljanna laabi man ɗuɗɗi amma en ɗon limta laabi seeɗa nder laabi man lawol aranol ngol ɓi adamajo tappirta dammugal aljanna o nastoyan aljanna aran kam woɗitingo allah caniɗo ɓe teddingo allah caniɗo ɓe yiɗgo allah man ɓe hulgo mo ɓe wakkalnago dow mako ɓe yoftugo fimu fu her mako ɓi adamajo o wayi banni sifaji baniɗo her mako oɗon mari tawhidi mako lamɗi waɗa ko jillaniɗi ko ɗume oɗon wakkalni ɗo allah ko waɗi mo fuu allah ko waɗayi mo fuu o andi allah e noon ko oɗon rewa allah ceɗɗo ko dewe lattiɗe lamɗe o jillata riwa ha riya ha dewe man e noon ko o jillata lattiɗum ngam ha yimɓe nana her dewe man to o lattake banni tawhidi mako ɗon laaɓi o heɓi lattiɗum sarɗi ol aranon ɗimoɗi ɓe limti ha sarɗiji ɓi adamajo nasata aljanna ngam majum allah ceɗɗo ya deftere mako inna alladina amanu ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون الله تعالى من نديني نديني الله تعالى توحيد ما في من قول الله يرون كو يرون كو تدو نديني كما تاب ماير بماك الله تعالى كبر بجبر بها الآخرة أبشروا بالجنة التي كنتم توعدون شيء يرى بالجنة الله تعالى بجيدا يقولون حسارة yo tawhidi man ɗo bo na annabijo waddani en enen tan iga annabo en saaliɓe fuu ɓe gaddani nelaɓe nelaɓe man gaddaniɓe muɗum latti ɗum tawhidi man yo ngam tawhidi man allah ceɗɗo tagui asamaji tagui lesdi tagui ɓiɓɓe adama en ɓe duniya ɓe ginnaji fuu allah ceɗɗo oma kalaktul jinna wal insa illa liyabudun e noon aljanna man siɗi yarrako ga haala tawhidi man goɗɗo wala tawhidi wala ɗo nastira aljanna e noon to ɓi adamajo wuurdi ɓe tawhidi man yaati ɓe nder mako fo ha o maayi o nastan aljanna ngam majo annabijo sembiɗine haala man annabi joyi ko moye o wi la ilaha illallah oɗon andigol oɗon yornigol oɗon yakkikinigol annabi joyi illa dahala aljanna se o nasta aljanna ɗo moɗi ɓe mi lawol aranon nder laabi ɗi ɓi adamajo heɓrata nasta aljanna lawol ɗiɗagol yattago annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɗo bo ɗum lawol nder laabi nastugo aljanna ɗom to awi la ilaha illallah mo gaddatawan muhammadun rasulullah yo muhammadu man bo kala condition ji yattago mako ɗi nayyi ta'atuhu fima amar tasdiquhu fima ahbar wajtinabu amma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada llah illa bima shara kuje nayyi ɗo kanje ɗe ɓeyete yattago annabino sallallahu alayhi wa sallam ɗo anago mo ko o umri e noon bo haɗitago ko haɗi e noon bo ɓi adamajo rewrata allah ceno soy ko annabijo man waddi e noon bo gonɗingo annabijo sallallahu alayhi wa sallam ko wi fuu yo ɗum ɗo bo to ɗum ɗon herma a nastan aljanna yo ɗon fe otina ɓe majum rewrugo allah ceɗɗo ɓe bidowaji ɗo ka a nastata aljanna ko waɗiga a tokkake lawol gongol ngol annabijo sallallahu alayhi wa sallam wadday se yimɓe pintana dow majum ngam majum annabijo sallallahu alayhi wa sallam ƴewni ummatore o wiyata ɓe kala ummatore am pat nastan aljanna se on caliɗo
baru membiasa Nabi Jo nego salaw tu nasu gal janna Nabi Jo man ata'ani dakhala janna wa man asani faqad tafa Nabi Jo rammi ti hada ma do ko do wana ke ko gaddu mi huwi ko kumi ona sala janna e to huwi ko kumi bo ona san ona sata janna e ruka ko den sababu ji ko nasin ta biya da ma jo janna ren go latin wakati ji joyi a don aini wakati ji joyi a andi sarbi ji julde man a andi ko wonna da julde man a andi rukunu ji julde man andi julde man no de julde te ko ko ajibi lawon der labi nasu wa janna amma wara julu der wala ko anda ka do kan lawon man de bata ko se kum kito da anda no julda ta man ga ke fere nan di beru jogori julde do mal a da non do julda dubi wala ko andi yo do julde man de na patamo wa julde man de na te kam se anda de anda ko wonna ta de anda ko fisata de anda sabbi di mare anda rubnu di mare kala ko wari do mare ko adon andi gam ko wari gam kala nyalde ko adon lorti lorti da julde man de joyi gamma do Allah cheno ne dum mana mu'minien de kude nasinande be aljanna asuratul mu'minun Allah cheno mu'minien tinake wala Allah cheno alladina hum fi salatihim khashi'un de latake be don jankiro be don juula juude man de normal de don yaadi karkal be non annabi sallallahu alaihi wasallam wi sallu kama ra'aytumuni usalli de Allah cheno dinti sifaji mabbe alladina alladu muridun alladina fi zakati fa'ilu hafen aya de wala Allah cheno wi ulaika humul warithun wabe banni juudobe juude labde do kam kami ben don tata so be don tata bo alladheena yusuna firdaws Allah se do rontinan be aljanna be firdaws de juule mabbe do labbe be andi ko be juulata Allah se do hum fiha khalidun eron annabi jo musalli de anen halama to go do juula wakati man o andi ko juulata annabi jo man sallal bardaini dakhala janna be adama jo aini wakati jididi subha be asira o andi no juulata man annabi jo nasan aljanna ko waddi wakati jididi man no gam teddu go maaji asira ma yimbe fu do jubli yimbe rumo ma do momta yimbe biro ma do ngarta kala ko rebata juula wakati ma dede no yidi be non subha bo yimbe fu do dani kanjo nabi jo keti wakati di man didi ama wakati di man ni fu sabo ko hada subo aljanna to ko lisma keni e non der ko nasinda bi adama jo jullo aljanna tokka go latiro noddino ko noddino do noddina tokko da biya ko wiyata do ya shado la ilaha illa allah ya shado la ilaha illa allah ya shado namu madrasa ya shado namu do takka ya allah sala bi ala hawla wala quwwata illa billah لتك هيا على الفلاح على حول ولا قوة إلا بالله. النبي جو يتعطوك كم بنيها أتمني. ها أمين لا إله إلا الله وإلا إله إلا الله. النبي جو يدخل الجنة. يقول لسمك دون سنة الجنة. يبوتو رمير ولا قوة سلي. دارا نور دينو بديرو بيما منانا تأسوت مورو كم قول تقول. تعطوك كم النبي جو يتعطوك كتوك تعطوك كتوك أبو نور دينو من هذا غريما أمين لا إله إلا الله وقوة تمارون بوك. حالا وقت يوم سرا دور النبي جو ولا كتور تكون كتا. Yawadi banni man annabi jo anasan aljanna eron ka gonden ko nasin taki adama jo aljanna wi go ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abdullah wa rasuluhu anangi atimmi banangi daga rama timmini kala zibi wangado to awadi ga annabi jo sallallahu alaihi wasallam wi ko moy nangi daga rama timmidi ta bawo no wadi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abdullah wa rasuluhu annabi jo futi hadahu abwabul jannati thamania yadkhulu fiha hisusha annabi ji damuni aljanna jeetati man fu Allah cedo mabbita namo o nasta damu gangal o yidi fu ado jodi non biya taban ko juude kam banko ko dunde wala sunna nabi sallallahu alaihi wasallam gado dunde re pegi ago to wala banta gite mum do banta ko no kam dum wala an ka jodi na timmini na gar dama timmini an kam gada ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abdu wa rasul do to wadi banni ado lisbi dum ado wada dum kala de nanguda na gar dama ko nabi ji Allah cedo mabbita de damune aljanna yero kan bonen ko nasin tafiya da majo aljanna jangugo ayatul kursi lisma gongol kada bawo jurgo pat a jangan gol marrare wore ayatul kursi wodi hadithe wori annabi sallallahu alaihi wasallam wi ko moy lisbi jangugo ayatul kursi bawo kala jurde fallidinade fu annabi jo lam yamna'u min dukhuli jannati illa almaut wala ko hadata munasu gol janna sai mayde kako bi aljanna kam mayde kam sendiri mo tan sendiri mo bi aljanna imam bin bas de wadari hadith on man wodi tamkere seeda wadari labi labi hadiseji man wi hadise on goldo kongo tampugol wodi labi jurgol wardi labi man do cembidina yoga maji wada imam bin bas wi on yida bi adama do juldo o janga aya kado ayatul kursi man do kala de o juri fu gama o heba nastugo aljanna do gama bi adama do lismo ayatul kursi bo fa timini askar di magade tedi sallallahu alaihi wasallam timini ni wada wadi ayatul kursi bawon Allah senido nasin ter de natalisma ke ondo ayat yo ayat kursi man bu atu yeso nasu ba janna bu gorede te sharri sedan bu rede te sharri
gagnaajen bo reenete kala masibo jidi yalla tani do ko diranta do jeyaabe haa do binyaman fu alla tan reenete be sababu ayata kursi man do woni ko gol saani sifaaji yalla jum kanju teddini ayare do e non kan woni ko nasin tafi adamaaji wal janna reen go demgal maako be farji maako her dum ko alla tani do harmini mala demgal maako do reeni gam ko fewata ko nyuata ko watta lati dum kuude kallude kuude latiide kallude gaddiya demgal e non gal jiya farji maako ko watta kuude kallude o jeenata ga kuude latiide kallude gaddiya farji maako annabi sallallahu alaihi wasallam ay ko moy sangani am bi mala ko moy reeni dundu ko mudum be farji mudum annabi joyi alla tani do go sangani mo lati dum al janna ibnu hajar rahimahullahu inde wari hadithon gollo o hadithon man ko ngodi wi go biya da majo hokka hakke demgal mako wonugo ko wajibo to do mako umul bo ngode da hal bo hallede wargo zikri jangugo qur'an woron bura be majo be demgal mako banni kenon bo o jeero bo ko lara naymo to bari banni gal jeya demgal mako man ko nasara janna ibnu battal bo wi hadiso do ngol holli en masibo fu don hakkuje didi do ko biya da majo bura ha do binya demgal mako be fardi mako to goddo reena ma sharri kuje didi do ibnu battal wi o reena ma sarri latiɗo mafindijo o heɓi lawol sabab ka nastugo aljanna e non kad ko nder sababuji nastugo aljanna sankitirgo lattiɗum cangal do ayao yaali fo o silminto o waɗan assalamu aleykum e non o ñamnal ñamdu o sonoto sonko mako e non ko o nafan jemma ɗo o sababuji ɗi koto o ɗon waɗaji o heɓi lawol yaratamo aljanna ko waɗi kowoni hadisol waɗi annabijo sallallahu alahi wa sallam ewnimɓe wiya ayuhannas cankite hakkude moɗon kofri silminago awari ngara biya yimɓe assalamu aleykum aɓoy ɓe gartamen allah ko jam allah ko jam ɗoka wala waddali ta yaari ɓe silminaɓe taw bawɗon calidiron ko calidirton fo mbaali jambo ɓe dewlo ñalli jambo kam bawɗon kadi warata amma to a yaari ma fotti ɓe nderna juuɗo kam ko artirta mbiyamo assalamu aleykum koyde cangal ngal silama ngal adaɓi jo waddi bawɗon ko jowa ngal moɗon ngal alada moɗon ko wala ayiɓe amma ta fuɗɗiri ngal alada mo noon a waɗa assalamu aleykum ko yɓatambar jaari ɓe non ko nastugo aljanna dadima annabi joyi nder ko nastinta aljanna cambito lattiɗum silminali hakkude moɗon e ñamnon ñamdu go e noon ko conoɗo lattiɗum sonko moɗon e noon ko annabi joyi wa sallu billeyl wannas niyam naafe jemma yimɓe ɗo ɗaani oɗo yimɓe fo ɗo ɗaani o ummiɓe hakkilo maako oɗon naafa jemma oɗon tokkitini ɗum o faamo heeɓi dammugal nder dammuɗe nastugo aljanna naafe ma koyewa darɗe ɗi goɗɗum darɗe nayyi goɗɗum o yehi sappo goɗɗum almuhim no ɗum famɗiri fo o doogo dow majum to doogake dow majum ha o mayiri ɓe majum oɗo waɗa ɗum gam allah tani ɗo o heɓi sababu nastugo aljanna nde sababuji nastugo aljanna kad bo modi ɓe limtani en suumago latti ɗum suume naafe ɓe tokkago janaisa ɓe yillago ñaw woodi aɗitol wari imam muslim fillingol annabi yoɗo joɗoɗi ɓe sahaba en mako ñandere wonde feere o wiyata ɓe moy hande weeti ɗon suumi aboubacar banke jungo wi min mawɗo annabi joyi moy weeti hande yilli ñawɗo aboubacar banke juuɗe wi min mawɗo annabi joyi e moy weeti hande tokki janaisa aboubacar banke juuɗe wi min mawɗo annabi joyi moy weeti hande ñamdi miskinijo aboubacar wi min mawɗo annabi jo sallallahu alahi wa sallam wi kuuje ɗeɗo mastama'na fi imri'in illa dakhala janna annabi joyi kuuɗe ɗeɗo kuuje lattiɗe nayyi ɗeɗo ɗe kawtata ha goɗɗo goto se allah tani ɗo siriyanimo aljanna e ɗum ɗo bo fum kuuje lattiɗe koyɗe ɗe ɓiya damajo wao wawan wat gona ɗum kuuje lattiɗe caɗɗe e ɗon kad bo nder ko nastinta ɓiya damajo aljanna sangago lattiɗo atimejo en andi atimejo ko onmo babirawo mo maayi o sowi babirawo mako o nufaki kanko wiyete atimejo ɗo to goɗɗo sangakemo ima jangguirde maako walla koltugal maako walla ñamnugo mo walla ɗan kam to woodi yeɓre nde o hooti ga jeya atimejo man kam fo allah tani hokkamo aljanna yo yimɓe andi atimen fo ɓe ɗon ha pattule komoye andi ɓi ko mayɗo acci atimen enɗoɓe yo endagoɓe man ɗo lattoto sabab ha nastugo ɓi adamajo aljanna to lattake oɗon hakkito lattake atimen man annabi jo sallallahu alahi wa sallam o wi ana wa kafilul yatim ka hateni fil janna min ɓe on kakkilanɗo atimejo cangguiɗo atimejo bana kooli ɗiɗi sappoɗum ɓe lattiɗo cakaruɗo min keddirta ha aljanna bana kooli ɗiɗo keddi noon min jerdirta aljanna e noon nder ko nastinta aljanna kad bo mahago juurde amma mahago nde latto ɓe jawɗi lattiɗi lamɗi halarri na zamboɗa walla piyoɗa ñama kuuje yimɓe gara mbiyama an juurde ɗo ka wala ko ɗum nafata latto juurde nde mahaɗaman ɗo latto ɓe jawɗi lamɗi paggani o dow lawol lattiɗo lamgol yo to a mahi juurde banni ɓe jawɗi lattiɗi ceniɗi lamɗi ɗo ko a waɗi lawol sabab nastugo aljanna annabijo sallallahu alahi wa sallam o wi man bana masjidan bana llahu lahu baytan fi ljanna
komo maji julurde be jawdi latidi lamdi cenini latidi faggirade be rawo lamgol annabi joy Allah tan go mahana mo sudu ha der aljanna der ka bonde ko nasin tabi adama joy aljanna ka ko tabi si go anda latigal anda sharia ha anda dina ma lafka hosan deftere ma jaha chaala wala nastan jangirde adu nastama non ga ka latti sino da dina ma la keba no dewra Allah cenido ka wadi banni bo annabi joy ahidi lawo de de nasidan gol ma aljanna annabi sallallahu alaihi wasallam wi man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu bi tariqan ila aljanna komo sey kilawol lawol man do don tefra andal be mago lawol man do andal bo andal sharia o ko andal dina ma ko rewa Allah sen ko fama tawhid ma ko fama bismillah dum do e ban do rewa Allah sen do kam lawol aljanna yo andal do tebulum sadi kanjum lawol man Allah sen do bari lawol aljanna gam komo waddan natti dum geldi mudum aami mauni aami baba sare aami nusubli aami kaza dato ko do mawlo do tefa andal ko kam xeyno do terma gam ko diga to yimbe 100% tefo andal non gam heba ngal lakitino dewal mum bi be dido goddo goto walla yimbe tato yo gam majum haa annabi jo wadi mari jari wonnati do tefo andal man gam haa lakitino dinam aljanna man ko kadu haa annabi do yi sahalallahu lahu tariqan ila aljanna e ron kan ko den ko nasinta aljanna mo di be limtan yen ren go lakki dum sunnaaji raati bi wadi darde de ummu habiba findan yen haa annabi jo sallallahu alaihi wasallam darde man sappo e didi annabi joy ko moy lismi darde man do banallahu lahu baytan fil janna darde nay yeso zura darde didi bawo zura darde didi bawo magariba darde didi bawo esai darde didi yeso suba darde fande sappo e didi hader ko gaske nay do annabi joy findama annabi joy ko moy reedi darde man do tum na fande annabi joy Allah tan do mahana mo datti dum sudu aljanna e non kan ko der ko sababuji bi adamaji nasirta aljanna do ko gaji harawbe do wana go debbo latti dum gorko mo o don wani gorko mako o yo fata dem gal mako do mu o don neddini dum o do fami bo dum dina umri mo o don wada dum o don nismi dum debbo o bo latto to der rawbe latti be rasambe aljanna ko di hadis o wari annabi sallallahu alaihi wasallam wi debbo to juri wakati mum joyi o suma ke lewru suma e mako o reni farji mako annabi joyi o do wani gorko mako annabi joyi dakhala fi janna debbo man o nasal aljanna e don kan bonen ko rasin tabi adama jo janna tubu kala gedde de o wari fu ko shirku modi be bi do ko wadi o tubi o wartani Allah tan do Allah tan do yafan ko on asab janna gada tan ne dimti gedde latti de kallude kallude Allah tan do wi illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljanna wa la yudlamuna shay'a Allah tan to be tubi de tubi fu de bodde de non bo kambe man do be nasana aljanna Allah tan do tonyata ko be yo tubu bo kanyum bo kanyum wete dammugal den dammude nasugo aljanna gam kala geddal gam iya da mayo wadi fu tubi o wartani Allah tan do Allah tan do ma fitan non dammude aljanna de non kan ko der ko nasin ta iya da mayo aljanna ren go latti dum senyo e mudum be nafan go nangar dam kala de nangi fu do ko latto to sababu kana sugo iya da mayo aljanna asala kala ne nangar dam ma tayi fu ja kesi sina nangar dam man kala nafa dal dadi ni kala ne nangar dam ma tayi fu ja kesi sina nangar dam man gara nafa dal dadi ni do ko to goddo do lismi dum banni kanjum man dum latto to sababu kana sugo mo aljanna wari hadis on ta imam muslim fitin ko annabi jo wiyata bilal hey bilal an ko wadi nangi sautu kosde ma hader aljanna adon yeso ambe dum nana sautu kosde ma kun kugal galeni kuda ha Allah shalilo yini yam sautu kosde ma aljanna do wadon bilal wiyata annabi jo mi kamala kugal ngal kuwan mi amma mi andi kala de nangumi kam fu mi tayrata be nangara be kala de nangumi bo fu mi don nafa darbe de den Allah shalilo min nan ya wadon annabi jo be majum kewtida ha kewtida yo hado modi be ko ibe bi to bi adama jo dum ko se dira be senwi walla de o nangi fu to nakarda ma ko tayi ko hesbi sina nakarda ma ko wala o nafa de den wada ce do windani walla o nafa ko baru madda be didi to bo hebi la walla tiru nastu go aljanna yo sababu yi nastu go aljanna ma dum ko modi be gaddani en wala masalan koy go de sor go be soru go nattu dum sababu hada su go aljanna e non hijju latti ngum bonu ko tahi ngum latto to sabo ko latto gal janna be non do din gonafila no nasu do sabo ko nasu gal janna accu go hala non awawa non go hala be goddo wullo mu mabba mu kaza amma acci ngam Allah kuje ban jur amma e limti de seeda do ko debi be zo ya go dum ya jama ko kara be kuje ban kudde modi be gadda len ko ci dum hadise janna bi sallallahu alaihi wasallam ko dara ni hala rasul gal janna do dirabe ya dama yo jur do dewe ko rewata torraji o torroto o sumo o yara bone o yaa hijjo halkaceede maako o maa julurde halkaceede maako fuu ngam haa o nasa aljanna
ga majo derdaabe kanjum man do bi adamaajo sabbat tawhiidi ma ko tam laabo baawdo ko wada kuuje luttude man fuu ngam to tawhiidi laabay kayri man do dum sakkina ndi o sakkini ndi ko wadi kuuje wadde nafata Umar julurde amma tumoron ha dammude guude to wada dum nafata wadi ngam asas mahol lattingo asdoro yiddini wala Umar julurde waran bandi woron der bid'aaji do dum nafata se o sabba kuuje lattide asdin ke ha diina la ilaha illallah muhammadur rasulullah to laabido baawdo ga kala kuuje de limtude ko wadi do kam fuu aljanna ma feyana eto latti la ilaha illallah umma rasulullah mo wala bay do ko wala ko yidi fu aljanna man tammi dabbo mo allah jelo ren ibadallah inna allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fuhsha wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun fadhkuru allaha al'azim jalila yadhkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa qumu ila salatikum